assalamu alaikum woni Sellou Balde yalti FDC maɓe yalta FDC ɗum regarda pay kon sare ɗum regarda pay kon sare o yaltu FDC o yalta FDC ɗum regardama o wayru ko siège 2 semaines 3 semaines ɗum regardama pay kon sare ɗum regardama few i hunde koma lanni e fi FDC ko FDC danke ma waha wonɗa neɗɗo ko FDC waɗanma ko waɗanma ɗo fof ha hande ɗa joɗade ɗo hande ko kamɓe newuma ha wonɗa neɗɗo hande hiɗa immade hande atakaɓen noon woni ɓe yalti FDC woni ɓe yalta FDC ɗum no regardama few konti live ma konti senirde ko maɗo jonde mbuɗi dekkon dekkiɗo e maɓɓe si honorable Sellou Balde tawi ko programme maɓɓe tawi ko iwogo FDC ya senirde ɗum regardama yoɓe yaw ñande ɓe tawoyon to wo on samana ɗumanto kono no ukkanta hunduko ma e honorable Sellou Balde ko décret ɓe waɗi ɓeyni ɓe yalti ko kamɓe yalti ko plateforme hombo hiɗa so honorable Sellou Balde ɓe inna ɓe yalti FDC si ɓe ala yaade ko siège ɗon andi kon haɗi wala yaade si tawi wala yaade ka siège emblématique eɗa andi kon haɗi wala yaade pay kon sare si o yeehi toon regardama hunduko ma lanni fi FDC mi wolantani hunde wotata no woodi wonɓe contactude men inna men jonduɓe adresse fima watta hiila moɗa a sikkoɗo joni fi senere no jondema mbuuɗi Dakar oɗa wadde kala ko falla a yaltono inɗa ɓe ɗe carte national ɗe carte d' identité je ko lamɗo goto heɓaki waɗanɗo ɗum noon population guinéen tawi iɗa andila ko fenade CNRD on jokki e muɗum carte d' identité honno ɓe adani to yimɓeɓe ɓe lamdade ɓe mbuuɗi ko manipulation ko ɗum ɓe inta la loi de la programmation militaire un truc comme ça piiji ɓe jiiɓe on hakkille mon ɓe soore on conscience mon déjà tawi an ɓe lanninma sodde ta haal fi FDC cadre ɓe FDC no ukkodiri ma ukkodira ɗum na lawol ma fes honorable Sellou Balde ɓe falama iwde toon ma ɓe falaka iwde toon ɗum na lawol ma accu haɓe waɗa décret maɓɓe on ɓe yaaha si tawi noon ɓe innima kamɓe ɓe faala yaltugol FDC ɓe faala yaw tawnogol woɓɓe gon toon ko hakkude ma e maɓɓe toon minen komin andi probléme ala hakkude amen donc si tawi an hiɗa andi probléme hakkude cadre ɓe FDC ɓe yewtude continue ukka hunde ko ma hakkude yimɓe ɓe ko avertissement tume wonma haalande ɗo wattan hiila moɗo moɗa vidéo ji gon toon ɗon ɗa wadde live yiite nge on ɗange soƴƴude fiya heɓe mbuuɗi wattan hiila na yiiteji ɗi fof sokkete fiya heɓe mbuuɗi si Facebook accima yoɓude tawi ko centimilitaire ma yoɓude yoɓe kono ta haal fi FDC ta haal fi cadre ɓe woni ɓe sonki woni ɓe sonka ta haal ɗum na lawol ma on ay ñiiƴe ma e ala ñiiƴe ɗum na lawol ma on Sellou